Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe jangale mon kala pullo ɗo woni so pullo salminama. Bandiraɓe wiya so wayi no wano moƴƴani e pawaɗo, mais bandiraɓe vraiment min ari ɗo jarde neɗɗo mo gandanta hoorema vraiment on gaysirajo nandani kam mi horto andude horo puɗɗorami e yewtere barke jawdi. ɗum woni ceerno seydi vraiment ceerno seydi ko a neɗɗo moƴƴo. ana andi espagnol ɓe woodi mo goto ɓe mbiyatama toujours ɓe mbiyamma no mbiya res grande, kono wana ɗum firti ho manam neɗɗo mawnuɗo becce balɓe mawɗe, wona ɗum ɓe mbirata neɗɗo res grande. awa ceerno res grande ceerno vraiment so pullo e ñaganoma Allah e wurdema watana a yeeɓe giɗom watana a yeeɓe gorema, watana a yeeɓe gorema aduna e lakara, te wana gaño heɓ sago mum aduna e lakara mum, wata heɓ sago mum e ma. Vraiment ceerno Allah ko andi ko yoni ɓay eɗen lebdaro ley min andi ceerno an ana waɗi kam consitere, ana andi neɗɗo o taw a waɗani mbo consitere yiɗi han taw ko abiyonji mbaɗannomi, taw ko abiyonji mbaɗanmi an ɗum foof yontanoma, mais vraiment ceerno aɗa waɗi kam consitere, min mi famani ɗum hoore am. ɓay enen lebda e privado min andi vraiment ceerno ko a neɗɗo moƴƴo. ɗum noon mine ñaganoma nde Allah waɗantama jaam, Allah hokkatama cellal e sellirede, nde Allah watta barke e ko kettako, kala ko guittuɗa hen yo Allah lontin ko ɓurino wadde barke. Vraiment Allah danduma accident ji bonɗi, Allah dandama feere gaño. Vraiment ko mbimi on ko neɗɗo so tawi woni waɗanima ko moƴƴi vraiment aɗa foti ɗum jarde, aɗa foti ɗum du'anade. Vraiment te du'aji mbaɗanammi on ɗi yo Allah jaabin du'aji ɗi, ɓay koye dow ɓerɗe mon laaɓɗe guittotoni kalesaji mon onon mbaɗa participer. Donc vraiment yo Allah jaabin du'aji du'anto.